bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma talata 11 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi addanno kabaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji men ɗuɗɗum woni ko toon to États-Unis Hunter Biden ɓi président Joe Biden ene wayno ko jiruruji gonnoɓe toon to ñawore makko to Delaware min mbimen ɗo ɓe nanodiri to habaruji men international ma jaton to Gaza ɗum noon ko hakkunde Israel e Hamas nanodiral ngal mo mbiya cessez-le-feu ngal en wayno Hamas jaaɓi ɗum ɗon toon to Berlin awno kanko Vladimir Zelensky tawama kadi toon kadi bato pour wallude leydi makko fewni matude ɗum so guerre o gassi ma en jaton to Sénégal e Mauritanie to Sénégal kadi ma en dutto hono réaction ngaji caggal discours Ousmane Sonko walla conférence muɗum walla caggal men moɓodiral ngal wonno toon to Grand Théâtre ma en jaton kadi toon to Mauritanie ɗum noon mbiyan commission électoral mo Mauritanie ko fewji oɗo sadio ko fate électeur uji no foti toon to Mauritanie pour ɗum noon ko woteji baɗoji ñande nogas e jeenayi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ko ɗum woni titre uji men ɓuddumawmi ɗo ɗo journal ma en gaara jotuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare mbinani habaruji men puɗɗoɗon ko États-Unis habaruji men États-Unis puɗɗoɗen d' abord ko toon to Delaware ɗum noon ko toon to kanko wi président Joe Biden biyeten Hunter Biden toon ɗum noon e wayno ko kamɓe juri ɓe gari ɓe jooɗima kadi kenen no uruji tati caggal mum ɓe jalti ɓe mbi ɓe nanodiri holko ɓe paymo kanko Hunter Biden e tugnade habaruji gumiri toon e wayno ko ɓe gueɗe tati ɗe o takkaɗe foof kam fof ɓe kawri ɓe mbi wonde ko coupable kanko toñi ɗum noon e wayno ko ñawore muɗum jomum wawi so gueɗe tugui duuɓi 15 ha duuɓi 25 ha tugnade kadi e loi gonɗo to ko fate fédéral ko fate gueɗe ɗe o takkaɗe holko takka noon kanko o takkano ende konde e nder hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 ɗo en wayno ko wawino sodde fetel ɗum noon ko pistolet e onon pistolet nde o sooda ɗum nde enen wayno ko won kayitaji ɗi foti windude ɗum noon ko waɗi ko namde gonɗe hen namde ɗe ko pour jomum so tawi kellifaɗo jomum so tawi ala crime goɗɗo mo waɗi e gueɗe mbaɗ noon e nder ɗeɗo namde kadi en jeyano hen wonde est ce que jomum wona jarowo sangar en walla mandilowo tout le temps walla kutortoɗo drogue ɗum ɗon fof ene wayno ko ɗon saha o wi wonde ko wona e ɗiɗon kawuji ɗum noon ko ɗum woni procureur ko takkimo procureur donc juge spécial ƴeftaɗo biyeteɗo Weiss ko takkimo wi wonde ko semti e ɗiɗon kayitaji ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde juroɗe ɗi jaltinde en mbi wonde ko coupable kanko Hunter Biden caggal muɗum ene wayno o hollama yeeso makko seeɗa o wayno ñirɓinini ni kono caggal muɗum ene wayno ko haalde journaliste uji o wi ko o weltaki no fewi e ko tawa ko wonde ko kanko toñi ko kono wi wonde ko jaaɓi ko verdict o jaaɓi kadi ko paymo ko e kadi kanko hoore makko welti oɗo saha joni sibabunde sertudemo kala ko woni drogue e gueɗe mbaɗ noon ɗum noon ko wallede mo yaade to yimɓe hebloɓe ɗum noon ko nokkuji cafroteɗe ha o wawa dañde ko wiyete waɗe réhabilité ko wawi wonde e caggal muɗum hono kanko président Joe Biden kadi e nder konngol ngol ƴefti ɗum noon taw komo yeehi kanko hoore makko to conférence mo yimmiraɓe mbanno taw yimmiraɓe mbaɗata ko fitinaji ko fate sukaɓe yamireji jogade perlaji walla sukaɓe warateɓe kanko président Joe Biden no haali toon o haali kadi affaire ɓi ko wi wonde ko babiraɗo omo andi caɗele yimmiraɓe gondi ko ɗen caɗele kanko hoore makko wondi e kadi ene wayno ko oɗo saha joni sibabunde ko hunde kontinde il faut ko yimɓeɓe laamu ngu e yimɓe kadi ko yimɓe jeeyaɓe congrès foof mbawa liggade hen pour ƴewde kala ko wiyete fetel holno haɗira yettade juuɗe mo ganduɗa mona kellifaɗo walla juuɗe mo ganduɗa ene wawi nannude hoore mum caɗele walla nanne yimɓe woɗɗuɓe e caɗele kono noon ko wawi une fois en teskira hen hono kanko président Joe Biden wi wonde ko ñawore waɗande toon to Delaware nde ɗum noon ko kanko président Joe Biden o jaaɓi ndeɗo ñawore o haalino kadi ko addi hande o wi wonde ko so tawi oɗon ñawama tawama ko coupable kanko wona jaftoɗo ɗum noon siftindon tan ko kanko ko président États-Unis ko kala ko woni ñawoji parɗe fédéral on wawi yafade
joni noon ko jiita e ɗum ɗon holko jogori kewde e makko kanko Hunter Biden ko adi fof ene wayni ko ñawore wande ni so waɗi ene wayni ko ɓe dokkerta jomum dumun pour jomum ƴeewa sene wawi yidde wadde appel ruttade to tribunal uji goɗɗi ƴewde wiide wonde ko ñawore nde ɗo wonko manque hen walla wonko haala hen walla wonko adda hen fotani addete hen ɗum woni appel caggal muɗum ene wayni ko nden ɓe duttito henno toon to ñaawo o kanko ñaawo debbo o wi o hokkani date holnde Hunter Biden foti artude walla holnde o foti o fawde makko kanko ñaawore muɗum kono en ɗamina tan ko balɗe temedere nogas hade makko artude pour wiide wonde kaso walla o yaafima ɗum en ɗamina tawde Hunter Biden meeɗan nanguede e tawde kadi oɗo ko haysinde ko crime wona crime ñaaɗo no fewi ko wawi on fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde kamɓe républicain ji kadi maɓe kutor ɗum ɗon e haysinde wonde en anda hon ancien président Donald Trump kañum hoore mum ko ñawanoɗo toon to New York kono noon ko caliɗo hande kandi kamɓe républicain eɓenne cali mbi wonde ko kala ko woni ñawoje e ɗo e États-Unis ɗum noon ko ñawoje fédéral walla ñawoje état foof wona ñawoje gonga ɗum noon ene wayno ko hawnaki so tawi kadi ɓe mbawi hutorade ɗum ɗo en pour Hunter Biden wonde ñawama sibabude caɗele gonɗe e drogue oɗo saaha joni wonande galleji ga États-Unis ɗum ɗon wawi wadde ko wiyete backlash firti wonde ko ɗum ɗon yimɓe américain en mbawi wiide kamɓe républicain ji ɓe ganda koɓe kalata ko saabu ɗum ɗo ko probléme national ɗo e États-Unis ko jiida e ɗum ɗon hono kanko président Joe Biden e nder konngudi kadi ɗe o haali wi ko ma o yaa janngo toon rutto toon to Delaware rutto toon to ɓiyi ko e joom suudu makko to goni to en o wawa kadi yindirde maɓɓe o wawa kadi deñude ɓerde maɓɓe siftinde on tan ko kanko Hunter Biden ko kanko tan woni ɓiɗɗo président Joe Biden gorko guurɗo ɗum noon siftinde on komo joguino ɓiɗɗo goɗɗo ene wiye Bo kañum hoore mum sanki ko sibabude cancer. Habaruji men international toon to Gaza e tugnadi ko Al Jazeera e BBC reporti hono kamɓe Hamas ɓe mbawi windude ɓatake ɗum noon message wiide wonde ko oɗo saaha joni kamɓe koye ɓe paari pour jabde nanodiral walla proposition mbaɗade ko fate dartinde jeygol toon to Gaza e ɗum noon e tuggani noɓe kaaliri ɓe mbi ko maɓe jokkodiri kadi e yimɓe ɓe jokkodiranno adan ko wayno yimɓe Égypte naɓe yimɓe Qatar naɓe pour wawde ɓeydude hon datuji won ko fate holno Israël dadi muɗum holon jaltirta toon to Gaza ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni hono kamɓe États-Unis e kamɓe Qatar e Égypte eɓene continue wadde jokkodiral bawgal wonde fof beele surtout en banggueji ɗi fof to banggue Hamas e to banggue Israël no ngolɗo jeygol dartinirte toon to Gaza ene wawa yaarude yeeso ɗum noon ene huula wonde ko hawnaki kamɓe Israël tawde ɓe continue haalde mbi wonde ko tant que ɓe jiyani garantie ko fate en leydi mabɓe kamɓe Israël ene hiisi e wonande Hamas wawa engade attaque ɗum kono noon e wayno to banggue Hamas kañum hoore mum won condition ngaji ɗo ɗen ko alay saago ko yimɓe dadiɓe Israël foof jalta Gaza no wurno ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis eɓe continue kadi ñagade leyɗele ko wayno surtout Qatar e Égypte surtout Qatar tawde ko toon yimɓe Hamas naɓe eɓe jogui toon bureau ji mabɓe pour beele mbawa wadde pression Hamas beele ne wawa jabde kalanoɗi ɗi Joe Biden haalnoɗi ko jiita e ɗum ɗon e wayno ko kamɓe Israël kadi ɓen continue haare mabɓe kadi to banggue rewlide to ɗum noon ko frontiére hakkude mabɓe toon e Liban ɗum noon ko haare hakkude mabɓe kadi e groupe goɗɗo biyeteɗo Hizbullah noon ko ɓuuri groupe ɓurɗo hewde attaque tawi oɗo saaha joni kañum ko ɗum jogui kaɓirɗe bonɗe e surtout kadi kañum ho ɗum supporte ɗum ko Iran. Habaruji men international hande toon to Malawi en wayno ko leydi Malawi woni oɗo saaha joni koye Sunare ɗum noon ko caggal nde avion bannoɗo hono vice président Malawi majji guila hanki oɗon vice président hono kanko biyeteɗo Chilima e wayno avion yitama hande avion noon ene wonno yimɓe jeenani ne gonna hen kanko Chilima noon jaaro e duuɓi 51 ene wayno ko fonno ko yaadete toon to banggue rewlidi ndi tawede Guinness won koho goto mayno toon e nder avion kadi ne wonno debbo goto kañum hoɗum meeɗi wonde joom suudu gardino leydi Malawi debbo wiyete ko Chanel Jimbri ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade konngudi gummiɗo toon to laamude leydi ndi hono kanko mawɗo leydi ndi hono Lazarus Chakwera o haali o wi wonde ko oɗo saaha joni avion yitama
kono ne wayno ko yimɓe wonno ɓen fof maayi ɗum no nder konngol ngol ƴefti kadi o huccini ɗum e leydi Malawi woni ko sunaare mawde ɓe gondi cunnade hande nder ko haala ko archive hono aɗo avion biyeteɗo Dornier 228 tuggi tan hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho o wari ken wona temedde ɗiɗi yimɓe joyo ɗum noon e nder capanɗe nayyi e goho accident tinaɗi o waɗi toon accident kadi toon to république du Congo o waɗi yimɓe nogas jeeɗiɗo ɗum ko nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe militaire uji Malawi ɓen toon ƴewde hoccude ɓalli yimɓe maɓɓe avion kam yitama kono ɗo yiita ɗo kadi ko nokku mo ganduɗa kewɗo no fewi higguji e kadi avion o wiyanomo kañum hoore e tugnade ko yalte rapport aji avion o koko ronkuno juurade wiya yo route capital kono noon koye entre temps dañi probléme uji technique sami hande habaruji men international toon to Afrique du Sud caggal woteji bannoɗi ñande nogas jeenayyi lewru me e woteji ɗi kadi jaltuɗi yontere ɓennuɗo nde kolluɗo wonde ko hono kamɓe parti ANC mo kanko Nelson Mandela mo sosno e kadi ene wayno ko ɓurnoɗo hewde toon to majorité caggal nde oɗon parti yiya wonde kañum hoore mum perdi majorité muɗum hono kam ko hono gardiɗo leydi Afrique Sud ne wayno wawi noddude yimɓe jeeyaɓe parti ji goɗɗi ɓurɗi ɓadade gañaɗi ɗi pour wude kamɓe fof ɓe jantodir pour ɓe mbawa wadde gouvernement donc hono kanko Cyril Ramaphosa ene wayno o noddi parti ji goɗɗi ɗi siftin ɗon tan ko parti mabɓe ANC kañum dañi tan ko 2% e woteji ɓennuɗo ɗi dañani hebde majorité mo ganduɗa kene wawi ɗum pour wiide wonde ko kañum ardoto laamu ko kañum kadi waɗata gouvernement mum o wawi wonde fof e tugnade kadi habaruji gumiri toon hono kanko Jacob Zuma ane wayno ko gardinoɗo leydi Afrique du Sud kañum hoore ɗum jeeyano ko ɗum parti ANC jaltude parti ANC noon to duuɓi ɓennuɗo ɗi waɗi parti muɗum kadi parti muɗum ko kañum jogui 3e position toon to woteji baɗɗi ene wayno oɗo saha joni mbaɗi ɗaɓɓande fade cour suprême mo Afrique du Sud pour wiide wonde ko kamɓe ɓeɗo ANC e parti ji goɗɗi ɗi ANC waddata oɗo saha joni masla pour beele ne mbawa wadde gouvernement hoto ɓe mbaɗa gouvernement mabɓe kanko Jacob Zuma ene wayno o wi wonde ko woteji ɗi ko gujjaɗi wona noon poti wade ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono gardiɗo leydi ndi e parti ɓurdi jogade pourcentage ɗi ene nonodiri oɗo saha joni pour wadde gouvernement toon to Afrique du Sud toon to Berlin hono kanko Vladimir de Ukraine o ede bosu mo ganduɗa yimɓe jeeyaɓe communauté européenne jeeyaɓe kadi leyɗele mbiyata G7 e jeeyaɓe kadi leyɗele taw ko leyɗele OTAN kadi jeeya hen nguɗo boto noon ko yimɓe ɓe ganduɗa toppiti surtout huuɓe ko wayno ngaalu wallude kamɓe Ukraine walla matude leydi mabɓe so tawi guerre o dartima ene wayno oɗo saha joni ko haqqillaji mabɓe ɓuuri hujjide ko matude kala gueɗe ɗe ganduɗa pewnoje ko fate énergie e gueɗe batuɗe noon saabu ha tuggi guerre o ko fuɗɗi ha oɗo saha joni ene wayno Ukraine ɓe perdi kala kowoni feccere e ko dole ɗi jogui noon pour wawde fewnude électricité ɗum noon ne wayno kadi ko jiida e ɗum ɗon hono kanko Vladimir Zelensky kadi e nder kadi jokkodiral makko hakkude makko e Emmanuel Macron e jokkodiral makko hakkude makko kadi Olaf Scholz ene wayno ko ɓe wawi dañde nanodiri pour ɓeɗo leyɗele ɗiɗi kadi leyɗele OTAN e communauté européenne en continue walludemo surtout e oɗo guerre mo ɓe goni toon contre Russie hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ne lewru février ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe leyɗele Europe ɓe continue kadi jokkodirde leyɗele goɗɗe surtout taw États-Unis jeeya hen pour wawde continude wallude Ukraine oɗo saha joni kala ko fate défense aérienne ɗum noon ko kala ko wallata ɗum ha rende weeyo muɗum si babude missilaji kamɓe rusinaɓe ɓe continue werlade toon to Ukraine taw Ukraine ala ko saminir ɗum noon habaruji men international hande toon to Sénégal ko hande woni ñalawma gadano Sénégal kañum hande wawi contede e leyɗele Afrique ɗi ganduɗa biyeteɓe ko producteur ji pétrole ɗum noon ene wayno koɓe jogui ɓulli nana toon to maaje takkiɗe toon to Sénégal taw ɗiɗon ɓulli goni koto mbiyete Sangomar wayno ɓe tugnade habaruji gumiri toon ko Sangomar woni ko mana mawon temedere kilo hakkude mum banggue worgo Dakar eyyi ɗum noon kadi lugguiɗeki muɗum kene wona temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati lugguiɗeki nder gueji tugnade noɓe kaldi ni ko kamɓe Sénégal hande oɗo ñalawma à partir tan ɗe mbawi hen kadi dañde kene wiye temedere ujunere ha temedere e nogas joyyi ujunere barigal par ñalawma ɗum noon ko projet puɗɗiɗo noon guila e laamu Macky Sall kono ene wayno ko tugnade kadi habaruji goni toon hono kanko gardiɗo leydi o hono Bassirou Diomaye Faye
omo yiɗi ruttade contrat gonɗo hakkunde oɗo compagnie australienne jogiiɗo hen kala ko itte toon kañum jogii ken wona 82% e taw sénégal jogii hen tan ko 18%. ɗum noon omo yiɗi ruttitade hen o ƴeewa kadi ɗum ɗo fewni ɗum noon e wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye Ousmane Sonko guila ɓe gaari kala contrat ji ɗi ngannduɗaa henna ene mbaɗano ko addi laamu maɓɓe ɓe jiiɗi ko ruttitade tan waylo ɗum pour maɓɓe no ɗiɗon contrat ɗe mbaɗirani heftinani hen intérêt sénégal ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo projet so ari kadi ma yante projet goɗɗo kadi gonɗo hakkude Mauritanie e sénégal kañum hoore pétrole ene wonde gaz naturel taw oɗon projet kadi woni ko hakkude frontiére Mauritanie e sénégal hande toon to sénégal e tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to nal mabɓe biyeteɗo Sene News hono kanko Ousmane Sonko wawino kadi noddude yimɓe rendinde yimɓe toon to grand théâtre gonɗo toon to Dakar ɗum noon e nder konngudi kaalaɗe toon kanko Ousmane Sonko haali haala kewka surtout henne wiide wonde ko oɗo saha joni e wayno ko événement ji bannoɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi o haali hen o wi hay sinno ko jaam dañama caggal muɗum o wi yimɓe ɓe ganduɗa tuumaɓe kañumen goni responsable ɗiɗo événement ji ene poti nawede e yeeso lawol ñaawe kanko Ousmane Sonko kadi o haali hen kadi o yenni hen surtout ene galleji jayndiyankoɓe surtout galleji ɗi ganduɗa en kañum hoɗum kaalino e haala kanko hono kanko général Kandé o wawi kadi huccide yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji makko wiide wonde ko maɓe dutto kadi e nder justice mo Sénégal ɓe ƴeewa kadi gueɗe ɗe ganduɗa en kawuji ɓennuɗo ɓooyi en dimanche nde kadi o haali haalluji mbaɗi noon omo yenna won magistrat ji won ñawoɓe won juge ji won e surtout henno pour makko wonde ko ɓeɗon ko ñawata ko wona pour makko ko ɓeɗon wona yimɓe walluɓe leydi sénégal ɗum noon e wayno halluji makko ɗi ɗon ɗo foti ɗo grand théâtre ɗo ha banggueji goɗɗi kanko Ousmane Sonko dañi réaction ngaji nan ɓeydo hewde toon to sénégal yimɓe hewɓe wiyaɓe wonde ko kanko Ousmane Sonko oɗo saha joni gueɗe ɗe waɗata ɗe waɗani pour en tant que premier ministre walla jaaɗo laamu o sikkata kanko hoore makko woni ha hande koye opposition ha hande toon to sénégal kadi tugnata hande Sene News hono debbo goto biyeteɗo docteur Nafissatou Diouf ɗum noon kañum wonno directrice général mbiyata TDS ɗum noon ko télévision mo sénégal ene wayno ko kanko hoore makko oɗo saha o ñalawma o convocama e ñalawma toon to brigade de recherche gonɗo toon to Colobane tugnade kadi haalluji kaalaɗi wonde ko kanko oɗo debbo ene wayno wiya wonde ko meeɗi liggade toon to présidence to galle laamorde leydi e kadi mo jogi o rokkama oto oɗon saaha e ɗum noon e wayno ko ɗum woni ɓe mbi wonde ko il faut ko artira oɗon oto tugnade noon e haalluji kanko debbo ko haali kanko docteur Nafissatou Diouf o wi wonde ko o meeɗani hebde oto o meeɗani liggade ni kanko hoore makko to nokku laamorde leydi to ɗum ɗo kadi ene wayno habaruji makko kanko oɗo debbo Nafissatou Diouf docteur Nafissatou Diouf ene wayno kadi pour convoquedemo toon to brigade ko mbiyata recherche gonɗo toon Colobane ko hunde kadi kal e toujours hande ko réaction ngaji caggal nde kanko Ousmane Sonko guilay e conférence makko mo wonno dimanche ha kadi hande ardemo toon to grand théâtre biyete Bougane Gueye Dany kanko woni président mouvement goto ko mbiyata Ngom Sa Bopp ene wayno o haali o wi Ousmane Sonko ene wayno ko oɗo saha joni sénégal naaɓe padi ko mbiyata prix joni no gusse e kadi fadi sénégal naaɓe ko hande ko ɗaminiɓe wonde ko noɓe mbirno ni sukaɓe ɓe jeunesse en ma dañ liggueyaji mumen sénégal naaɓe padi ko kala ko fati e ngallu to sénégal ma ɓamtu noɓe mbirno ni kono ene wayno ko oɗo saha joni eɓe continue kamɓe sénégal naaɓe ha hande jogade fayre holno gurdam ɗum jogori wade surtout en tawde ko faya joni ko goto holno ƴeewirta holno dañirta layya ko fati balɗe garoje ɗe kono ene wayno ko so tawi fati Ousmane Sonko menace uji muɗum pour journaliste uji walla menace ɗumen oyi ɗum ko hunde yurminide ko hunde kadi hersinide Ousmane Sonko ene foti siftorde donc Ousmane Sonko ene foti siftorde ko ɗiɗo galleji jayndiyankoji danduno ɗum guitti ɗum henne caɗele nde jogino hakkude mum e Macky Sall ɗum noon koye nder mois de mars lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goo o yi ɗiɗo kadi ko ɗiɗo galleji jaydiyankoji kadi mballunoma kala nde ganduɗa omo jogino caɗele koye mumen o doganno o haala ko yiiɗi ɓe ɗiɗon galleji jaydiyankoji jaltini
o jonnana hannde ene wayno so tawi ko Ousmane Sonko arata ɗo kadi ene toña ɗiɗo galleji jayniyankoji en addan ɗumen caɗele ɗum ko hunde hersinide ko ɗum hunde kadi nde fotano wadde o wi hannde ene wayno ko ɗiɗo galleji jayniyankoji ma continue toujours artide ñande fof gueɗe ɗe ngannduɗa podoje kanko Ousmane Sonko e Bachir Diomaye Faye ɗum ɗon podoje ɗe ɓe mbanno henne nde ɓe mbiyata ɓe jiiɗi laamade leydi eyyi ɗum noon ko so tawi Ousmane Sonko continue kene ene haɓa oɗo saha joni e jeydiyankoɓe ene haɓa e ñawoɓe ko hunde nde fotani wonde hono kanko oɗo Bougay kanko noon ko kanko woni président mouvement mo mbiyata Ngom Sabop e ha hande toon to Sénégal kadi tungnata hande Sénénews hono debbo goto biyeteɗo docteur Nafissatou Diouf ɗum noon kañum wonno directrice général mbiyata TDS ɗum noon ko télévision mo Sénégal ene wayno ko kanko hoore makko oɗo saha o ñalawma o convocama e ñalawma e toon to brigade de recherche gonɗo toon to Colobane tungnade kadi haalluji kaalaɗi wonde ko kanko oɗo debbo ene wayno wiya wonde ko meeɗi liggade toon to présidence to galle laamorde leydi e kadi mo jogi o rokkama oto oɗon saha e ɗum noon e wayno ko ɗum woni ɓe mbi wonde ko il faut ko artira oɗon oto tungnade noon haalluji kanko debbo ko haali kanko docteur Nafissatou Diouf o wi wonde ko o meeɗani hebde oto o meeɗani liggade ni kanko hoore makko to nokku laamorde leydi to ɗum ɗo kadi ene wayno habaruji makko kanko oɗo debbo Nafissatou Diouf docteur Nafissatou Diouf ene wayno kadi pour convoquedemo toon to brigade ko mbiyata recherche gonɗo toon Colobane ko hunde kadi postade e médias sociaux ji habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie e tungnade kadi ko winda e journal biyeteɗo Madar hono kamɓe commission électoral ene wayno ɓe jaltini liste ɓe ganduɗa électeur uji toon to Mauritanie responsable ɗum wayno e tungnade kadi koɓe publie mbi won kene wona donc e tungnade koɓe kaali ɓe mbi 1,93 million de électeur ko ɗum woni ko windi pour woteji garoji ñande nogas jeenayyi lewru juin e ɓeɗon windiɓe mbi tungnade hande kamɓe seninoɓe kaalirni ɓe mbi wonde ko e tungnade hande konngol makko kanko porte parole seni o biyeteɗo Wul Lagdam o wi wonde ene wayno ko binditagol ngol ɓeydima kene wona 8% so tawi ɓe duttima e woteji kitale ɓennuɗe donc o wi wonde ko ɗo sajona so tawi tan ƴewama région biyeta Trarza kene wona 250 ujunere électeur kañum winda toon ɗum noon e wayno ko kañum woni oɗo saha joni région ɓurɗo jogade électeur uji ko wawi wonde fof ene wayno ko woteji cogum poti wadde toon ko ñande nogas e jeenayyi lewru juin oɗo saha joni ne waɗi candidat ji jeeɗiɗi gonɗi toon hen candidat ji ɗiɗi kanko gardiɗo leydi Mouhamadou Cheikhul Ghazouani o yiiɗi ko artisade kadi leydi ndi ene waɗi candidat goɗɗo kadi ene wayno kañum hoɗum ko ɓadiɗo candidat laamu kañum hoɗum ko jiiɗa ɗum heddiɓe fof ko candidat ji opposition cekkitorɗen ko hande toon to Mauritanie hono compagnie biyeteɗo Cinguitel ene wayno dumunu ɓen ɗo e wiya dumunu ɓen ɗo e kamɓe koye maɓɓe ɓe joguino caɗele ko fati e internet toon to Mauritanie ɗum noon ko câble mabɓe dewɗo toon to gueeƴi câble o kadi ko kañum woni oɗon câble oɗon compagnie kañum hoɗum foti wadde ko maintenance câble muɗum toon to nder gueeƴi tugui ñande 13 ha yetti ñande 15 ken woni balɗe 5 hawnaki internet to moɓe kamɓe moɓe dokkanno hawnaki ma ustu doole ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe ƴeewi peeje goɗɗe ɓe jogui peeje goɗɗe ɓe mbaɗi hawnaki abonnéji Cinguitel foof ene wawi mbasa tinde courant ni walla internet ni ustima kono noon e wayno kono noon ɓe mbiri ni ko yimɓeɓe pour pewnito guila e law honde ko ñande tugui 13 lewru juin hay tan 16 ɓoggol internet dengol nder gueeƴi garowol toon to Mauritanie taw ko ngol ɗon kadi rokkataɓe kamɓe koye mabɓe service aji ɗi ɓe dokkata client ji mabɓe ɗi ngol ɗon ɓoggol ene fewnite wonko fewnite hen ɗum noon ko compagnie jeeyɗo ngol ɗon ɓoggol ngol kañum fewnita ɗum toon to gueeƴi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗum kabaruji ɗin jogon noon hannde ɗemgal Pulaar sittinɗon toon hannde ko mardi 11 lewru juin hitande ujunnaje 2024 en mbaali jam ko musidɗo moon Amadou Touré haalde noon on jarama.